ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to jeeri jugga to jomande jeeri to cenela sakoɓe to sinthiou dañɓe to beeli cowi to diaba liduɓe to ɗayba to sindiane ceerno mamoudou waddou to dara halayɓe ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno mamoudou waddou to cité asegna yombela dakar ha to duɗal harmayni sarifayni dugal ceerno amadou dia to almadi dakar eko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ko alkamisa hande o jamma à partir de minuit udditta ruma jaribo woni campagne électorale e nder jokli leydi he kala to leydi sénégal Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi ƴettilano mumandi woka subaka hande o yaɓani sera lewona ha joni to leydi sénégal laamu kesu e gardugol Bassirou Diomaye Faye ɓe kolliri tigui wonde koɓe ustoɓe cogguji gueɗe ñametede ɓurɗe hattojinede e nder leydi he to leydi Burkina to leydi Mali ko société biteɗo EDM woni énergie de Mali ko société kalfinaɗo ko fate kuɓam ko kamɓe kuppi kay taƴi couraji tawa ko société kalfinaɗo ndiyam e nder leydi he agence uji mabɓe kewɗi saabu rewede ɓe facture aji courant kewɗi ɗi joɓaka to leydi Burkina Faso ko piyanɗe ɓuttinana jamma ñalawma hanki o hakkude galle lamorgo woni palais présidentiel hakkude mum e télévision mo RTB leydi ndi kedde afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men jolam jaɓeri min jaaha to leydi Irak to e fedde gotago windere nde loni bisimilla mon e ketki fotodirte joni joni piren pacciren. salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fettata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirola ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gando leɗɗe laaɓaɗo bindi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko jaadindo balwal e danwal kala omo safar rappiiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kiste wonduɓe fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje e ɓalli ƴakkuji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana ko balɗe tati a wiyat alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra dendagal rafiiji gorago kala usoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko miiɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni omo jogui leɗɗe kadi ko leɗɗe uroteɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko bawɗo listihara ko indema dokkatamo haala kone nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawre ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewoɓe embauche e ƴeewoɓe golle kala omo jogui leɗɗe ɓayre to banggue jawdi ɓayre to banggue yimɓe kala to banggue dawrugol ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni caggal nde ummi to Dakar Madina Gounass somo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko tawateɗo hakkude robin 4 e robin 5 to légal 6e ceerno Amadou Tidiane Diallo kala jiɗɗo jokkodirde e makko to leydi Mauritanie mbatta ko numéro makko 46 94 21 91 so tawi noon ko yiɓe jokkodirde makko to banggue WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe makko wonde base makko tawateɗo to Dakar ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon min ñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo o numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe makko wonde base makko ne tawe to Dagana noon to lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala so tawi a jokkodire ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ma heeb leɗɗe ma hano hannirtiri ko fate leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe ko fate goragu e rafiji kewɗi goɗɗi Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28
ceerno ama tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laabdo reedu malade wune so tawi on jokkodiri mbiɗen balɗe tati tawa wi alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno ama tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji mbadden dando faade makko gorel te ko aadiyanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadiyanke ɗoftowo ɗen safotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɗen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moƴi kala daña aafiya muɗum on joguiɗo avc cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto google mbaɗa www point gorel te point com ma janggan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma Europe Amérique kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e ñalawma hande o eɗen goni alkamisa 13 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗɗorɗen to leydi Mauritanie Rouma Diarribo woni campagne électoral ko alkamisa hande o jamma à partir de minuit ɗum fuɗɗoto e nder jokri leydi he kala bawɗi noon e buubaji ɗi kala bawɗi e buubaji ɗi kala maɗi lillo kay ɗi jaaha ɗo kay ha ñande nogas e jeeɗiɗi lewru juin ndu gonɗen dow sumgoji ɗi noon mbasa ko ñande nogas e jeenayyi soɓe mbaɗi ha ñande nogas e jeeɗiɗi ñande nogas e jeetati nde wona foftere e ñande nogas e jeenayyi wonata tigui ñalawma sumgoji ko mbiriji jeegom noon ɗaftodirta kay ko fati e kawguel guel moni hen kala yidde wonde hoorejo leydi ndi ɓen jeegom noon woni Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo ngendi Mauritanie jamtowo deuxiéme mum mandat tawi koye dow landa insaf ka noon siftinde on ko kañum ɓaftu noon ko ɓuuri hewde kay e sumgoji sarɗiyeji mairie e conseil ji région uji bannoɗi e lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati e gana sanga noon kanko landa il insaf woni landa laamu ka heeɓino temedere
jeeɗiɗo sarde yanke e nder temedere capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo capanɗe jeeɗiɗi e jeegomo sarde yanke woni 107 sur 176 député ko lernda insaf ka kañuma ɓaftuno ɗiɗaɓo o noon ko birana da abula abeydi birane dawoud abeydi noon ko ngol ɗo woni lawol mum ɗiɗaɓolo ko moɗo aftinide kay gardigu leydi ni gaddunol ngol wonno tigui ko en 2019 e gan sanga ko kanko arno deuxiéme woni kanko arno ɗiɗaɓo tataɓo oɗon ko biteɗo hammadi wul sidel mohtar semadil sidel mohtar ko kañum woni candidat landa tawassula so tawi ko nayaɓo o ko on noon ko avocat ko député kadi omo wiye ide mouhammedene kanko gembi dow kaɗo landa wiyete ko frida so tawi ko nayaɓo o ene wiye outoumane soumare ko professeur ko kadi ko neurochirurgien woni tigui ko docteur on noon kañumma ko ngollo woni lawol mum gadnol ƴamde ko fati e yidde gardigu leydi so tawi ko battowo ƴeegoɓijo o on noon wiyete ko mamadou bocar kañumma woni landa kañum gembi dow landa AJD MAR ko ɓeɗo jeegomo noon gembi moni hen kala noon hollira wonde ko kañum heɓata polgu e ɗiɗo subgoji tijjaɗi ñande nogas jeenayyi lewru juin ndu gonɗen ɗo ko ñalawma jamma hande o mbiɗen udditta ha hannirta ni ruuma jarriba nder jokli leydi he kala eɗen mbasiyo tan bandiraɓe ne mbattata hakkillaji mumen no fewi perta hakkillaji men ganda ɗum ɗo ko dawrugol wasa wadde sipiroji wasa wadde haareji wasa wadde kadi liggodiral ko dawrugol tan ko politique koko ɓennata ha joni habruji men demgal pulara to leydi Mauritanie keɗɗoɗen ha joni hono hôpital militaire ɓe Nouakchott holliri tigui wonde ɓe kolliri ñande talata 11 lewru juin 2024 ɓennuɗo o wonde kay ɓe mbaɗi opération tawi ko opération dewɗo lawol ko ngollo kadi woni lawol garwanigol ko hono oɗon opération ɓe waɗe nder leydi Mauritanie ono opération noon ko wattude birɗe neɗɗo woni restauration de couture taw couture stick ɗum woni koɓe mbaɗi opération ko fedde docteur eɓe noon woni groupe docteur eɓe taw ko fanniyankoɓe woni des spécialistes ardi ndeɗon oɗon groupe noon ardi ɗum ko hono fanniyanke woni spécialiste biyeteɗo capitaine Hassem Wula Taleb Elimine ko kañuma ardi oɗon kipu mo sellano o noon mbaɗaɗo opération ko balɗe nayyi tan o waɗi e nder hôpital caggal nde o opéri o heɓti jaam makko o faati galle makko opération ɓe kolliri rewi lawol no fewi ɓe beltima hen saabu ko oɗo opération woni gadano waɗede e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen joɗaniɗo catal bitegal UNICEF kesso taw ko cuɓaɗo ko ɓooyani hono biteɗo monsieur el khibir Dahri Allawi o ƴetti golle makko officiellement guila talata 11 lewru juin 2024 kene wona joni duuɓi capanɗe tati joni noon omo gollo tigui e onon fannu omo jogini ɗum gandal e expérience no fewi o gollima kadi e poste uji kewɗi e nder gouvernement leydi makko woni to Maroc o gollima kadi e fedde gotago windere des Nations Unies o joddima noon en audience e ministre des affaires étrangères mo leydi Mauritanie hono Mohamed Salim Aboula Merzoug ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mauve Mauritanie ko société télécommunication ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde kabala soumare ngal ɓe innirta ACE dokkowol leydi Mauritanie internet mum ha timma ngol ɗon ɓoggol noon ɓe kolliri tigui ne jogui caɗele seeɗa no fewi ko fati kay e golle taw ko ɓe jogui ɗumminima golle mum ɗen golle noon ko golle entretien golle ɗe puddoto ko ñande 13 woni ñalawma hande o ha sanga 7 heures subaka ha ñande 16 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi sanga 4 heures sanga 3 heures du matin ɓe kolliri noon ɓe joguinoma kulhuli kay joguinoma fandare kay ma ɗum wat coupiraji walla perturbation kono ɓe kolliri maɓe mbat peeje kala e dole mabɓe no potirno e gandal mabɓe no fotirno kay ha beele kay Mauritanie wasa jogade coupiraji courant e oɗon saaha moɓe gonata e entretien wasa jogade coupiraji internet ha internet o wasa taƴodirde hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono directeur général de la sécurité mauritanienne biteɗo général décor Darame
Mohamed Cheikh Aboul Mohamed Lamine o waɗi supervisé ko fate puɗɗugol koɓe mbiyata départ militaire wonande policier ji ɗi o yaadi noon koye directeur uji centre uji kay kewɗi no fewi wondude e directeur uji régionaux ji e commandant ji ardiɓe bureau ji sécurité e hewɓe e nder leydi he ɓe mbaɗi noon rewi yoga kay e matériel sécurité e auto ji kesi pula jaaduɗi e jamanu ɗi police o jogui oɗo saaha joni défilé police o noon waɗi tigui ko caggal kay nde dadiɓe ɓe hinde militaire eɓe garde national eɓe gendarmerie kala caggal kay nde mbaɗnon kañumenne parade mumen mbaɗi ko wiyete manœuvre mumen militaire sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗena to leydi Sénégal jiyan ha to Ziguinchor ko ɓoyata ande kay hol jogoɗo kay lomtade Ousmane Sonko e gardigu mairie nde Ziguinchor ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru juin ndu gonɗen ndu ko ñande hen tigui saktete inde kay on joguiɗo jogoɗo kay latade maire mo Ziguinchor e lomto Ousmane Sonko gila Ousmane Sonko noon laati hoore jagoɗɗe leydi ndi yimɓe hewɓe noon ne cirkila ɗaminede kay ko kañumen ko goto men ɗamini wonde kay ardade mairie ndi kono noon joni ko inde tati tan keddi ene wayno kay ko inde tati keddi yen inde tati noon ko kañumen woni ko ɓuuri wawde circulde e oɗo saaha joni ene ɗamina tan koye nder ɓen tato ko goto men jogori wonde maire mo Ziguinchor ɓen tato noon gadano woni biteɗo Aïda Badiane noon kañum woni première adjointe maire woni kanko woni cikko gadano Ousmane Sonko e gardigu maire de Ziguinchor mairie Ziguinchor ko kanko ko kañum kadi woni maire par intérim e oɗo saaha kala ko kanko woni maire par intérim e oɗo saaha joni commune mo Ziguinchor on koye kadi jaggue mawɗe jaale mawɗe landa Pastef o jeeya guila ñande jeegom lewru me noon faade oɗo saaha joni kanko asirata intérim mairie nde Ziguinchor so tawi ko ɗiɗaɓo on e wiye Djibril Sonko noon kañum woni adjoint ɗiɗaɓo kañum woni adjoint ɗiɗaɓo ko fati kay e gardigu mairie nde Ziguinchor ko conseiller municipal noon commune kanko adjoint ɗiɗo mairie Ziguinchor so tawi ko tataɓo o noon ko biteɗo Bassirou Kolli noon ko kañum woni 6e adjoint di maire ko kanko kadi woni Benjamin woni code conseil municipal commune mo Ziguinchor ko kanko kadi woni coordinateur de la jeunesse patriote du Sénégal e nder région de Ziguinchor koye nder inde ɓeɗo tato noon ɓeɗo tatoɓe limtuɗen ko goto e mabɓe kay jogori lomtade Ousmane Sonko e gardigu mairie de Ziguinchor ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal waynima Dakar subaka hande o to yaɓani ko wuuro wiyetego Freetown noon ko kañum woni lamorgo leydi Sierra Leone yaade noon ko jillu ngu noon ko jillu tigui cihlagal e jillu gollal woni visite d'amitié et de travail jillu ngu noon ko subaka hande o ummini Dakar nde o ummini tigui Dakar ma o joddoto noon e nando makko sehil makko hono nanɗo makko sehil makko biteɗo Julius Mada Bio kañum woni hoorejo leydi Sierra Leone mbaɗa jewtide no heewi ko heewi koko fati kay e nafoore leyɗe ɗiɗi kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Sénégal naaɓe kala nana jappino ko jappunoɓe noppi kay ene ketti ko fati e laamu ngu ñalawma hande o ɗaminade kay ko fati e ustugol cogguji Bassirou Diomaye Faye rokkino yamirore faade hoore jagorɗe mum Ousmane Sonko jonde jagorɗe jodinode alarba hanki beele kay ko ɓuuri yawde yaccade cogguji mesure aji ɗi kayne ɓeyyine ko fati ustugol cogguji a tengti noon e gueɗe ñamateɗe ɓurɗe sohlede nder leydi Sénégal Ousmane Sonko ne kañumne rokkino yamirore ko ɓuuri yawde yaccade fati secrétaire général de gouvernement makko nde ɓayyinde tigui ɗiɗon mesure aji ɗi laamu ngu ƴetti kay ko fati kay e ɗiɗo noon fannu secrétaire makko o noon woni secrétaire général de gouvernement ene wiye tigui Ahmadou al Aminou Lo kañum woni secrétaire ko ministre secrétaire général du gouvernement kanko noon hollirama tigui wonde ɓe cakti ɗiɗon ɓe cakti tigui nde wonno tigui ɓe Ousmane Sonko hollirino tigui nde o saktata mesure aji nde laamu ngu ƴetti ko ɓuuri yawde e yaccade kanko Ahmadou al Aminou Lo noon secrétaire général du gouvernement wondude Cheikh Diba kañum woni ministre de
l'agriculture ɓe mbaddi conférence mabɓe de presse e nder conférence o noon ko hollide tigi wonde mesiraji laamu ngu ƴetti e oɗo saaha joni ko fati kay e ɗiɗon cogguji ɓe kolliri noon ko fati e sukara taw ko sukara bekke woni sukara bekkeraji kay wonno ko 650 oɗo saaha joni artirama ha 600 francs woni temedere nogas capanɗe 50 francs woni buuɗi sappo ittama hen so tawi ko riz brisé woni maaro wiyete ko maaro brisé taw wona maaro parfumé on kilo kala ustama hen kene wona moins de 40 francs kene manki bu sappo Allah mena kene ustama hen fodde kene wona buuɗi jeetati so tawi ko maaro indien woni tigui riz maaro indien ko noon ko on wawata yeyede ko ɓuuri 400 francs ko ɓuuri capanɗe jeetati so tawi noon ko nebam iwila fini ɗum ne buuɗi temedde 100 francs woni buuɗi 100 francs ittama e muɗuma so tawi noon ko tawi noon ko mburu ne locol mburu kala ɓe itti hen 15 francs locol mburu gonɗo ngol 190 itta 195 ɓe itti hen 15 francs ko noon tigui ɓe kolliri ko fadde kadi e ciment taxe 2000 francs ene forno e taxe ciment on 2000 kadi ɓe kolliri ittama e kolliri noon ha joni miijoji kay nana jokki kay ƴewde holno prix ji ɗi gussitte ha tenti noon e gueɗe keddiɗɗe ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen jen ha to Keur Massar brigade de recherche woni BR de recherche ɓe 46e département du Sénégal ɓe jiiti ɓe pitti e taw ko réseau mawɗo dartornoɓe wadde trafic de drogue to Keur Massar fayi Pikine ha to Thiaroye kala saggataɓe tati noon wonnoɓe kay cerveau ji oɗon trafic mbiyama teeɓe ɓe tawrama kiloji 6 drogue mo hinde chanvre indien ɓe tawa noon ɓe tettanama kadi woni waɗama saisi oto moɓe joguino wondude e moto goto e ordinateur uji ɗiɗi ɓe mbaɗama kamɓe tato kala déféré ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to nokku biteɗo mandat douane babiraɗo goto mo duuɓi capanɗe 6 ɓurno lolli o andira noon ko inde makko ko Sougan kanko tigui tawa mo wara e nder suudu makko toon to mandat douane ko labɓe noon fiya tawa tigui ene fiya e makko labɓe kewɗe no fewi haw wasi fittani makko toon to mandat douane omo joguino moto noon yoɓiɓe fittani makko ɓe jaadi noon e moto ngo enquête o noon kamɓe oɗo dariɓe waɗɗoɓe enquête ɓe noon ɓe ƴetti ɗon Goski ɓe nawi ɗum to morgo mbaɗi ɗum to morgo hôpital Wuro ngo eɗo saaha joni enquête udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyen ha to Madina Gounass jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu haali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma a haali Abouba kabriɗen ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass goomu jangde momo Madina Gounass wawi rentinde dendagal duuɗe 10 janggoje e nder duuɗe goomu jangde Madina Gounass kanje kala ɓe mbawi rentinde ɗon délégal ministre dilal tawete to ngal kamɓe kala ɓe kawri toon gam yewde golle ɗe yewde duuɗe ɗe ha juddude ɓenna e dow jaam e celle kisande yetta tawama dendagal leegal ministre kala eɓe jaɓɓi eɓe bismi dendagal arɓe kala noon kadi mo ganduɗa ko Amadou Tidiane Kassé kadi goomu jangde Madina Gounass wawi udditde golle ɗe caggal nde mawɓe leegal ngal bismi arɓe wawi hollirde nafoore goomu jangde guila joom jangde sosa holko sosira hol tarde muɗum so janggude e jangguinde e rokkude yimɓe gandal e rewde humon pinnagal noon kadi Sira Diallo pinal janggo mo ganduɗa kañum koolal kuuɓal fedde nde wawi simtande yimɓe ndeɗo hitande yawtude holko daña hen e hol jeecum dañadi tan ko waɗama ɗuhuji ma on laabi ɗiɗi ɗuhuji fof kolliri alhamdulillah rabbil alamina duɗɗe ene jangga kono alɓe en jogui hen soobe ene moƴƴi hewɓe hen keeɓi toɓɓe moƴƴe baɗɗe fayida sanne kono kadi fondation ceerno walla jaawi mo ganduɗa kañum dusanno ndeɗo jangde e ndeɗo hitande yawtude kañum wonno jangginoɓe kono kadi kala janggowo e deppiɗal ngal fodde ujunere e janggoɓe goto hiɓe kayeji 4 e bikkuji 3 kono kadi e leece hayni alloɗo janggere fof fondation ceerno walla jaayi wawi wadde ɗum e ndeɗo hitande alɓe kala mbawi weltade kono kadi fodde ko daccuno ko timmi e ndeɗo hitande ha joni kamɓe ardi ɓe ɗeeɗi
fondation Ceerno Wolle nde wawata jokkande goomu jangde e ndin jobdi e ko waɗanno nagal janggoɓe ha jangguinoɓe kala beele jangde wawa kadi jokkude saggal juɗe so allahu lamɗo jaɓi noon kadi Ceerno Djalal Diine mo ganduɗa ko kañum halfina goomu jangde seeɗen ɓe kolliri kala goomu jangde ummani e dara ni eɓe kolli ɗum Ceerno Djalal Diine so kolliri Ceerno Djalal Diine tan e wayno kamɓe seeɗen ɓe kollirama kamɓe goni Ceerno Djalaɗi Ceerno Djala wonde kamɓe ɗum no bandiraɓe kala bertimen no feewi arnoɓe kala keeɓi hen weltade kono kadi yoga he mo ganduɗa ko jangguinoɓe e goomu jangde mbawi wadde hen jime fayidinde jime dental ngal hayni e jime pinal e gandal foof weltama ha no hannirta ni ñagam Allah kadi kan tawtire kadi mo wuuri ha mbawen ko jokkodigal ɗe ha kadi wawa uddede e taski ga rasulullahu lam ɗo jaaɓi haala abou ko musidɗo mon Amadou Sambolo ɗo medine Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu jinama Amadou Sambolo golle ma jooɗi peewi en duwanima dendagal ɓen janggoɓe e jangguinoɓe kala en mbiɓe kamɓe kala guurte jaam eɗen belti kadi e juɓɓudi mabɓe e juɓɓudi wattedi e kala saaha e nder Madina Gounass habaruji men e ɗemgal Pulaar seno mimata Madina Gounass ko to leydi Mali paaɗen e DM woni énergie di Mali ko société électricité mo leydi Mali kalfinaɗo kuɓɓam on société noon taskama ɓe kuɓɓino ɓe taƴino woni ɓe kuppino ɓoggi couraji société agence uji kewɗi taw ko société biteɗo Somagep noon ko société malien société malien kalfinata ko de gestion de l'eau kalfinata ko fati e ndiyam e nder leydi Mali he kala addani ɓe kuppude couraji ɓen noon ko kay teskede ko oɗon société rewede facture aji kewɗi taw ko haalis jonɗo no fewi mo soyoɓede yimɓe hewɓe noon jodnani ɗeɗon golle ɓe kolliri tigui wonde woni énergie de Mali fotani kuppude ɓoggi courant on société biteɗo Somagep saabu kamɓe société ɗiɗi kala ko société ji laamu kamɓe ɗiɗi kala ɓe daari kay ko gam jidde wallude e fabade ɓesguji leydi ndi ɓe kolliri noon ɗiɗon kuppiraji kay sinno wonano hawri kay ko ɓen société biteɗo Somagep ene joguino groupe aji mum électrogène ɗum ne wawno sabade kay ha leydi Mali ha tengti ɗon e Dakar wona e ɗom ka mawka no fewi ɗum saabi hewɓe kay jodnani ɗiɗon kuppiraji ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar senno mima to leydi Mali koto Burkina Faso paaɗena to Burkina Faso noon piyanɗe ɓutte nanama ñalawma hanki o hanki sara palais présidentiel woni galle lamorgo Ouagadougou piyanɗe ɗe noon mbaɗi ko hakkude télévision mo leydi Burkina woni RTBM hakkude mum e palais présidentiel ɗum waɗi noon ko alarba hanki sappo e ɗiɗi lewru juin 2024 sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe ko fiyanɗe obi noon kañum ɓuuri mawde no fewi ko kañum tigui taw nden fiyanɗe ɗe ɓocciti tigui koye nder galle lamorgo to nde yanoy e nder télévision mo RTBN hay goto wasani hen fittade mum kono teskama yimɓe ɗiɗo taw ko gollotoɓe e nder télévision he ɓen mbawi barmude hen ko ɗon noon ɓe ƴetta e nder télévision to ɓe barmito ɓe nawa tigui to nokku safrirdu tawa ko safrirdu galle présidentiel ko toon ɓe keewi safruji mabɓe hano hannirta ni ɓe kolliri noon fiyande nde tigui ummi koye to galle lamorgo teskama kadi otoji kewɗi gonnoɗi toon to RTS to woni RTB to téléji otoji kewɗi boni hen ɗi hen parabrise uji mon moññima ha joni ko leydi Burkina Faso gueɗen kawmum Thomas Sankara gonnoɗo kay Thomas Sankara gonnoɗo hoore leydi Burkina Faso ko kaw makko nangono ñande sappo e goho lewru juin gonde ndu sanga juulal salatu ko caggal kay nde ummi salatu omo jama omo fati galle makko ko ɗon o wiyateɓa ko agent de renseignement noon artirimo alarba hen ki on paami tigui o nanganoma kono noon o woppitama ñande sappo e goho nangano woppita ñande sappo e ɗiɗi lewru gonɗen ndu woni ñalawma hanki o woppita ko agent de renseignement noon national kañumen gartirimo ha galle makko ɓe gartirimo ko kikiɗe hanki sanga 19h30 woni 7h30 kikiɗe ɓe holliri noon ɓe namdimomo toon namde kewɗe no fewi kanko kawmum Thomas Sankara o omo wiye El Hadji Bila Sankara o holliri noon ɓe tubnoma kay ko jeeyede kay e ɓen yinnoɓe derguidde laamu ɓe kolliri noon wonde vidéo goto e nder vidéo he indene haale hen ɓe cikki ko inde makko koye on fannu ɓe nanguirnomo noon caggal kay ɓe tawi oɗon kudeta jinnoɗo fewjede kay o wayi hen kono rawandu wayi e ñaygal ni ko ɗum saabi ɓe goppitimo ha laaɓi o faati galle makko habaruji men kedde Afrique ala ɗo mbatten sowona jabbuɗen gorko mo Sara Ndogo hono Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Abou Ba en calmini dendagal hettiyankoɓe
Ayawu TV habuji men e dongre Afrique e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire leydi Côte d'Ivoire dey Amérique naaɓe ene ballatnoɓe koppereje ngam kay wadde ɗin goudron ngaji toon to leydi e nder leydi ndi kono noon e oɗo saaha dey ene wayno ballal ngal koko yowa no fewi addi ɗum noon ɓe mbi ko laamu leydi toon to Côte d'Ivoire kañum ene hepta leyɗele janane kadi so tawi wonta hepti leyɗele janane yidde kay rewnude taw kadi ko boli ɗi e ɗen leyɗele kadi taw noon ɓe dokkata koppereje woni ruttude ɓen joom leyɗele en taw kadi ko fodde kay ɗen koppereje gam kay wonde kono dam wurdi kay ko leyɗele mum keɓa ko ɗum noon waɗaniɓe noon yowde ɗo koppereje gam wiide wonde alay saago leydi Côte d'Ivoire ƴewto ko waɗata e ɓen taw kadi ko jibinande leydi ndi ɗum ko Afrique naaɓe leyɗele taw kadi ko dental leyɗele Europe ene ñamani kay Afrique naaɓe yilotonoɓe taw kadi ko visa Schengen fodde 54 taw kadi million e kalis euro nde wonno saɗa daara visa so tawi aɗa daña walla a dañani alay saago jooɓa ɗen koppereje 60 euro ɗum noon so tawi kam a jaɓanama woni feewi so tawi a jaɓanaka a ruftoraki ɗen koppereje ɗum noon koye e hirande nde ɗo joni noon e oɗo saaha ɓe ɓeydi kadi ko wonno 60 ɓe ɓeydi hen ɓuuɗi sappo woni 90 e kalis mabɓe ɗum noon ene wayno ɗanngal kam e oɗo saaha ene muusi no fewi so tawi aɗa ƴeewa taw kadi ko visa e widema aɗa ƴeewa lawol taw kadi ko poccugol lawol kadi ngol ala caɗele alay saago koppereje kay mbatta hen kadi koppereje ɗe arma daña arma mbasa dañde ɗum noon alay saago jaltinaɗe ɗen koppereje ɗum noon waɗiɓe kamɓe dental Europe naɓe kam e julade kay e ɓeeɗo taw ko noddeteɓe taw ko Afrique naɓe fodde kay no mbiruɗen ni koppereje kewɗe no fewi 54 taw ko million e kalis euro toon to Congo RDC ene wayno oɗo ko jonide taw ko suminwa tunku ko gardiɗo jakorɗe leydi ndi kañum e jakorgal jakorɗe keddiɗe kamɓe de ɓe mbawi kadi rendinde doole mabɓe rendinde ko haqqillaji mabɓe e golle ɗe ɓe ƴettuɗe noon ene wayno sarɗiyankoɓe heddiɓe jaadi koye mabɓe nde tawno hankkadi ɓe jiiɗi kay ko hankkadi ko fuɗɗade golle Afrique banggue worgo toon dey gila landa ANC yeehi kadi défaite woni haydara ala ko dañi e ɗi wotoji ene wayno dey ɓe oɗo saaha mo gonɗen addi waylo tigui ko wiyete taw kadi ko politique e nder leydi ndi fodde 4 ɓen sarɗiyankoɓe hesɓe ma ndendu ñande aljumare fandede gam kay ƴewde yewtidde e wawde kay toɗɗade on gartoytoɗo hono leydi mabɓe gasi ha laaɓi ko kabaruji men e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye ittade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodjigol komo sardogo gam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodj galle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Data Tagnabine ko on takkusan juula ha to dal ceerno Mokhtar Sy to kay haydi ko on takkusan kadi juula ha to dal ceerno Hadi Sy to Jowla Sare ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓeri ko to leydi Irak puɗɗorɗen cuumu taw ko cuumu dépôt carburant musɗo no fewi waɗi tigui to waɗi taw ko dépôt ji binoɗi dak tonuji kewɗi carburant ko ɗin dépôt ji noon cumi toon to rewo leydi ndi hay goto wasani hen fittade mum kono teskama yimɓe tato mbarmi hen cumu ngu no waɗi koto nokku to ɓe mbiyata Kurdistan autonome woni tigui nokku to Kurdistan hen ɓuuri wonde taw kadi ko namdotoɓe kala saaha ko fati e jeytari mumen ko toon tigui woni ko cumu ngu waɗi ha ɗo noon sawarda so taw andede holko saabi cumu ngu hay goto ma hen mbiɗen kono tonuji kewɗi taw ko carburant woyadi tigui e lewlewdu ha joni kabaruji men joolam jaɓeri fedde gotago windere nde looni ɓe kolliri tigui wonde windere nde waɗi tigui record woni kay hitande hikka nde to ɗo jarata ɗo ko fati kay e ɓeena taw ko dogɓe galleji mumen woni wiyeteɓe réfugié walla déplacé en ummiɓe galleji mumen ene walla guure mumen ene jogui gam rentude koye men dartude koye men ɓe mbaɗi record ko fati kewgol saabu kay ɓe jettima 120 millions déplacé
tawa ɗum noon ko gila e mayirde lewru avril mayduɗo ndu ete e ɗum ɓeydo kadi e ɗum ɓeydo ɗum dartaki tawa hono holli kay fedde gotago windere ndiloni alkamisa hande sappo e tati lewru juin 2024 ɓe ɓayini oɗon habaru ɓe kolliri noon gaza naɓe wondude soudan naɓe e birmani naɓe ko ɓeydo tigui ɓuuri waddede ɓuuri hewde déplacé woni kay dogɓe nokkuji men ko toon musibaji ɓuuri hewde jeeyaji dogɓe kay gam dartoyde koye men ɓe kolliri noon ɓe kolliri mayirde 2023 déplacé windere nde kala ɓe jaranno ko 117 million e fayi piccalla tati woni 117,3 million doga moltu en ene wayno tuggi rawane fayi oɗo saaha joni e nder ɗitande wotere walla ko manque hitande fodde million ngaji fodde million ngaji sappo woni 10 million déplacé yimɓe ko dogui kay tawtoyde e nombre joganoɗo rawane o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonka noon habaruji mon e ɗemgal pular e sawta e ko musidɗo moon sehil moon haali abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue netta ɓosoje ko miñi men sehil men saydou abouba to tawi koto madina gounas ko ama sambalo ɗoɓiɗo afrique ko musidɗo men sehil men asanoumar mbodja gorko mo sara ndogu yo jaam Allah jogomi jogo on